Et à Oumi. Oumi. On est comme le jour mondial des femmes. Ah? Jour mondial des femmes. Où est une femme? Hande ñalawma rewɓe mbiya yo jooɗo pofto sa paadi pittagallo Ah? journée mondial des femmes Iɗum mbaɗa watti wadde foftera men mbaɗa ɗum watti wadde hande ko 8 mars hande ɗum minen mi jeeyi fitta lo ha suwaɓe gallo nen pitta lijum nan nder firdu caggina inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ɗum kay bonani hande aduna fof ɗum guuri journée mondial des femmes ala fof watta ɗum mi fitta somi pari pittade lo ha suwaɓe gallo ni lijum nan nder bawolo tan walla suudu ɗon hen bowal ngal sundu fof gallo fof yo laaɓa oɗon lelata oɗon lelata hay tan liggata sa defti botta nodda ham nden fof mi defantunuma ñaama hande foftinam aduna are ɓaaf e min de mi anda kono ham won liggeyo faire la femme boni hande imano boni watti wadde fitta somi fayi kadi o debbo ɓeɗo rewɓe ɓe maɓe nawaten ha hunuko jeygol tan dande jeygol yomalɗi yama naran Allah wiyata naran ko gubbiɗa hen saabu koɓe mbiyata ɓe mbaɗa ko tuubi kidi aduna ɓennuɗoɓe gartirta ɗo yo worɓe pittu yo worɓe nef kamɓe ɓe leno koɓe mbiyanno nden sariya wi ko yo gorko ya jeere ko ɗum ɓe gartirta ɗo sariya haalin ɗum kono jaɓeno ko joni gartirti ɗefgel Mouhamadou Diogou so Allah jaɓi debbo jibiɗo jibinde barke o wona wiide ene jagga worɓe yo worɓe mbattu fittude e yo worɓe mbattu defte eɓe ñaama leloɗa ene ñaama mbiya aɗa ñammin ɗum bammu sukaɓe ma joni min so wiyama bon Alaji Abdoulaye lawƴa kaake ene fitta ene gadda hoore ma e loota sukaɓe ɗum hersinaki fof ɗum hersini to Allah dandam kadi goto ala ɗo kam moƴƴi Allah waɗi sutur kam waɗa hay goto ala ɗo oɗo fayi defde defi a nder wano oɗo boni kam faari mbaɗa saɗa fitta a surat jum hol faari mbaɗa ko ɓuni woni hol mbiya faari mbaɗa ala joom min mbiya faari ma kanko ne hew keno mbiɗa fittuɗo ala ko ɓuni woni hande de Oumar nam nenam min de joni tan ko waymi tan kono ganduɗa hoore ma koynolli koyno hol o noddi kam o wi hande ko ñalawma tiddiniɗaɗo rewde mi famay kanko Fatimata wimi ñalawma hande ko tiddiniɗaɗo rewde yomi fittu somi pari ayi oɗo barbe yomi lawƴi ɗum ha laaɓa mi defa ala ko an nekk fulla an nekk fayre maro somi ya fittu yalluɗi kaake para tagga baytere an ma waɗa ɗum ɗum yaade jaman wona mbi ko aduna o namdi jiɓe waɗa fof nan mbaɗa ɗum wona en fuɗɗi ko aduna o namdi fittude bisimilla a yesso ko lawol ma fittu mina hoyni kam ala an welani hay welani hay segilam ni nan namne non ala job ka dum ala fonno fittura fitta jom fittina sa yahde ñaw jeere juumi rek dugg wala maari ligge wala ko maaro lew suul bala hen suul sodu min kam ko do kalme galle an kam ko jaltude bowal min tey gacce bani bonade min ya min kam no barmo ɗum fof bonay ya jeere ya min yegi jeere vraiment de boyi min kam yaɓe jogi a nder wano min mam defa nder wano ala ɗum fof ande ɗon def oy mayo